Tawi nde Silaamu heen naati galle o, ko ɓe calmondirta e Amiiru ko fof, debbo mum ne wiyee Banndaɗo Abdullahi na jooɗi, na ndaara ɓe, na heɗii haala ka no ko yaarata fof. Kadi omo anndi ɓe, nde tawnoo ko kamɓe njeydaa e wuro wooto, ɓe pijji gila ko ɓe suhaaɓe. Omo fadi haa worɓe ɓe ngasna salminde ɓe, o ara o salmina ɓe. Hawri e ko haalaa ko haalaama, ɓe kaayti ñallude, ɓe kooti. Nden ɓe njehi, no ɗum foti mettude Banndaɗo Abdullahi, o ummi, o rewi yeeso Amiiru, o ndaari mo yitere nde ina tindina won ko yiɗi haalande ɗum. O yawti, o naatoyi nder suudu makko. Amiiru jooɗi seeɗa, ummi, tawoyi mo nder suudu. O naati e suudu he. Banndaɗo Abdullahi jaɓɓiri mo haala. Wi, "Neɗɗo ne waɗa ko mbaɗɗa hannde ko, ko ɗum woni golle Amiiru?" Amiiru wi mo, "A haalata kam ko mettuma hade ma dugde. Holko mbaɗmi, holko mettuma?" Banndaɗo Abdullahi wi, "A annda ko mbaɗɗa. Mi huniimo e mo neeɗa e galle na juutni ɗemngal mum e yimɓe. Ko haali fof aɗa jala, ma o naanne, ɗa yaltata haa abada." Omo fottini Amiiru gite, omo siñña sekre. Amiiru na haawa, hol fof ko nani haa ko omo sekiri sekre fonde ni. O wi, "Ko mettuma?" Banndaɗo Abdullahi ndaari mo yitere jalkit, wi, "Annda ko metti mi. Holko mettata mi so wonaa golle Salman? Mo neeɗa e galle, ɗemngal mum no jogori firtude leydi. Ko haali fof, ŋaaɓa hunuko aɗa jala. Ɓii bamma, paso ma, miñiraaɗo ma, ara haa e galle ma, Salman hoyna ɓe hakkunde yimɓe, aan aɗa ŋaaɓi hunuko, aɗa jala. Ko ɗum woni golle Amiiru. Ɗum ne yooɗi." Ɗon tan beelol Amiiru siirti, ɓernde makko dari. O siftori ko Salman haalannoo ko. O wi, "Ɓee suhaaɓe ɗiɗo arnooɓe ɗo jooni, holi kamɓe?" Banndaɗo Abdullahi wi, "A anndaa ɓe." Amiiru wi, Amiiru heɓɓiti wi, "Neɗɗo waawaa anndude ko arata ɗo ko fof." Tawi gite Banndaɗo Abdullahi ƴoogi gonɗi, o wi ko Silaamaha e Pullol. Tan o woyi, nde tawnoo ko kamɓe njeydaa e wuro wooto. Ɗon tan yeeso Amiiru niɓɓi, o deƴƴi ko juuti, o yiili hoore, o saɓɓi, o wi, "Ko woni gacce mbaɗi?" Silaamaka Yero e Pullooru naata gallam, ɓe nan ɗo ko metti ɗumen. Yaama ni taw ko ko njalmi ko metti ɓe, haɗi ɓe ñallude ɗo. E joomam, gacce dey mbaɗi. Banndaɗo Abdullahi wi, "Aɗa anndi Silaamaha e Pullooru naata haa galle ma. A hersini ɓe, ɓe njehi." Amiiru wi, "Mbayru mi yiɗa ɓe ko gila ko ɓe suhaaɓe, Allah ne anndi ɗum muusi kam. Ɓiɓɓe Yero ngara haa e gallam, ɓe nana ɗon ko metti ɗumen." Banndaɗo Abdullahi yiino Amiiru wayi surwude e battinde ni, o yurmitii mo, o watti haaldude newaare. O wi, "Yo Allah dandu e bone ɗemngal Salman, haa ɗum ɓennira e jam." Amiiru yalti. Amiiru yalti, ari heɓti baru mum jooɗi, kono o deƴƴi tan, omo miijo. Salman na haala, yimɓe na njala. Nden jonnde nde juuti, Amiiru nde ƴeewndo jooɗiiɓe ɓe, o wi, "Oɗon nganndi suhaaɓe ɗiɗo arnooɓe ɗo e beetay ɓe?" Ɓe mbi ɓe nganndaa. Gooto e maɓɓe wi, "Min dey mi anndaa ɓe, kono ɓe nanndi koye ummiiɓe e yirlaaɓe." Nden Amiiru faami wonde yimɓe ɓe nganndaa ɓe, tan o deƴƴiri noon, heddi omo miijo. Kaɓɓateeɗo ne waawi wiyde dogata, kono wiyata fooletaake. Waɗi sahaa gooto e kehiɗeeji ndunngu e nder saare Kehi, takkusaan e mural naange, boongal ne fiɓi, mbuuɗu naata e waynaade, henndu demminaare ɓuuɓnde na sooya, na addori uurngol puɗi e piindi leɗɗe. Silaamaha e Pullooru na njooɗii na njeewta ko faati kareeli ɗi ɓe kaɓatee ɗi. Silaamaha ne yano Pullooru, o wiyi, "So tawiino ka gorko, mi woppin ma e Amiiru San, keedana en e maɓɓe, mi foofto." Pullooru wiyi, "Ɗum kam so a finii, hoto daw haɓoyeede, foofto. Ngoppita min, njiyaa no mbardanmi ɓe." Silaamaha jali, wiyi, "Mbiɗa anndi no mbaɗa ɓurtude ni, a yanat toon e maɓɓe aɗa wara, a woppata hay rewɓe e suhaaɓe e nayeeɓe." Pullooru feɗɗiri jaleeɗe, wiyi, "No wayi waade fof dey ɓe ngaggat." Ɓe ngoni e jalde, Pullooru ne wiya, "Woppu mi wara ɓe, sabu ɓii bone ko bone. Ɓe fof so ɓe mawni, ɓe ƴettat njogitaaji, ɓe kaɓto en." Heddi eɓe njewta haa ɓooyi. Silaamaka wiyi, "Miin so goonga, waɗi mi e ɗiɗo kareeli tan ko baaba naywi. So ni gaño fooli en, woto junngo mum yettaade galle o. Kono ɗoon ɗo eɗen nguuri walla gooto e men ne heddii e nguurndam, ngoƴa alaa, junngo tagaaɗo juhata haa yettooɓe sahaa torla ɓe. Pullooru ƴeeti junngo, wi yo Allah hokke sago ma. Miin ko ngoo miijo wari mi, ko ngoo haɗi mi ɗaanaade. Ko ɗum tan kulmi hannde e duniyaaru he. Silaamaka wi kaɓateeɗo ne waawi wiyde dogata, jebbilta, kono wiyata fooleta. Pullooru wi haa arti e ɗi jamfaaji, jamfotooɓe ne keewi. Ɓuri fof mettude heen ko yimɓe ɓe mbiyata ko en fuuyɓe haranteeɓe. Ɓe paamaani wonde kaɓanteɗen ko nafoore maɓɓe e reende hoolaare leydi ndi e haɗande ɓe naatde njaggu segu. Silaamaka wi ƴeew tan haalullaaji ɗi Kaaw Guura haali ɗo hanki ɗi. Ummi haa wuro mumen, ari na yenna en, na wiya ko en fuuyɓe, en ngoppu kareeli men ɗi. Kono ɓuri muusde mi fof, ko mi yiyaani e leydi he fof gorko miijotooɗo haɓtaade añɓe Maasina caggal men. Pulloor wi miin e hooram mi yiyaani ɗo e wuro he gorko baawɗo duñcande leydi ndi. Silaamaka wi ko ɗum waɗi mbiɗa miijo hay halfinde galle o, gooto e yimɓe jogiiɓe konngol e nder Maasina, tawa na reena ɓe caggal men, sabu eɗen keewi añɓe nder e boowal. Yeru Amiiru e yimɓe mum e laamu Segu e San, ɓe ndonku feere, kono ɓe muɓɓantaani yitere ngañgu hay sahaa gooto. Pulloor wi ɗum ko miijo lobbo sanne. Am boɗeejo arɗo fereeɓe Kunaari, ɓeen fof na ɗoon. Hamma Alseyni Gaakoy arɗo Jalluɓe Ñaŋaaji na ɗoon. Arɗo Nguuroori Galo ina to, kañum e miñiraaɓe mum. Buubu arɗo Galo en fof ko moƴƴuɓe. Amiiru Peetaaka na ɗoon. Woɗɓe na keewi e leydi he, heddoto ko ɓe, ko mo ɓerɗe men nanngi. Silaamaka wi mbiɗa anndi ɓee ɗoo fof ɓe kaalɗaa ɗo ko ɓe worɓe suusɓe, moƴƴuɓe. Mbiɗa hoolii ɓe. Kono ɓee ɗoo fof, gooto e maɓɓe fof ne jogii añɓe ɓe muɓɓanta ɗum yitere, so wonaa Amiiru Peetaaka. On ko mawɗo moƴƴo, kadi heewaani añɓe no heddiiɓe ɓee ni. Arɗo Nguuroori Galo ko gorko moƴƴo, kono na naatondiri e semmbe Segu haa ɓurti. Kanko e Dan Manso ko ɓe sehilaaɓe no feewi. On ne waawi wannude mo huunde fof. Ko hono noon kadi arɗo Nguuroori Galo. Am boɗeejo to Kunaari kam en kaalata, tawde Dan Manso rewi mo haa resndi mo ɓiyum debbo ne wiyee Tene Dan Manso Jara. Ko ɗum waɗi kamɓe fof ko Amiiru Peetaaka ɓuri mi hoolaade e heddiiɓe ɓe. Ina gasa so en kalfinii mo galle o, o welto heen. Pulloor wi ko on tigi kalfinten galle o. Kadi hoto yejjit ko ɗo dewli, sabu Banndaɗo Abdullahi ko ɗo jeyaa. Kadi omo anndi yimɓe men fof, kala bone janɗo e wuro he, mettan mo tawde o teddiniraama halfineede e siiho en. Ɓe kaaldi haa ɓe kawri e halfinde Amiiru Peetaaka galle maɓɓe, ɓe ndotti ñalaande. Ndeen sahaa o ari, ɓe kaɓɓi pucci maɓɓe, ɓe ndewani toon to Amiiru Peetaaka. Nde wonnoo pucci ɗi ko kaarɗi, so eɗi njaha ko dogdu tan. Ndeen Maabal heɓi ɗee ɗoo pille gummiiɗe e Banndaɗo Abdullahi faade Silaamaka, o felliti yahde. O ummii, o yehi to Amiiru, o wi jooni ko tawde ko nii hareeji ɗi mbayi, accu mi yaha to maɓɓe, mi ɗaɓɓira ɓe ko maabo foti ɗaɓɓirde pullo. So ɓe njaɓii, ɗum woni hare nde gasii. So ɓe caliima kadi, ma en nganndu ko ɓe ɗaɓɓi walla ko metti ɓe, kaalden e maɓɓe. Amiiru jaɓi, kono o anndaa wonde ko Banndaɗo Abdullahi neli mo faade Silaamaka Yero en. Maabal haɓɓi ndimaagu mum, jariingo e henndu, yehi haa yetti Silaamaka, woni askinde ɗum haa juuti. O heɓɓiti asko Banndaɗo Abdullahi, o manti mbo haa juuti. O wi Banndaɗo Abdullahi ne salmin ma, kadi salminaano. Ko kanko neli mi ga ma. O haali nelal ngal haa ngal joofi. Tawi ko haalata ko fof, Silaamaka na ɓaari e gaayi e lekki na heɗii mbo. Ndeen o joofni, Silaamaka ndaari mo moosi, wi holi finnde ma? Maabal jolni junngo e gafak, yaltini feggere nde, weddiinde e juuɗe Silaamaka. O haali kadi pille jowitiiɗe e feggere nde. O wi so tawii ɗee ɗoo pille na ngoodi ɗo mi tawaaka, yo anndu nayi konɗaa ɗi ko nayi makko, wonaa nayi Amiiru. Sabu ko teŋe makko ɗe o tottanoo e galle baa makko. So a yeddii ko haali ko, yo a ƴeew jelooɗe ɗiɗi gonɗe e nayi ɗi, ma taw ko teŋe makko e jelooɗe nayi baa makko. Tawi ko ɓe kaalata ko fof, tawi Maabal jooɗii ko e dow ndimaagu mum, Silaamaka na darii e leydi, na ɓaari e gaayi e lekki, na ndaara feggere nde, na heɗii pille ɗe. Ɓernde mum boni, hersi gacce mawɗe. Silaamaka wi pille kaalɗaa ɗe fof ko goonga. Te ma nayi makko ngartu. Kono mami anndin gorko makko wonde teddaani. Kadi mami anndinde mbiɗa waawi rondaade bone amiiru mon e bono ɓurɗo amiiru mon. So tawii maccuɗo makko wiino ko min mbaawa rondaade bono ɓurde sembolinde e sandulinde amiiru mon. Te mbiya banndaɗo Abdullahi yo anndu min wonaa nayi njiɗmi, sibu omo anndi galle baabam no wayi heewde jawdi. Wonaa nayi tan. Kadi hay sinno mi tawaano jawdi galle baabam, gaawalam ngal ko jawdi. Sabu so mi woniri honde nayi, ɓikkon mi fof njoloyat haa abada. Kadi omo foti anndude so mbiɗo hona, wonaa teŋe makko konanmi. Te min mi honaani ɗiɗo nayi. So mi honiino ɗi, tawanno ko ɗi njottoyiima wuro amen ko ɓooyi. Kono ko ɗo min ngondi e majji gila ndeen, ngam anndinde amiiri mon, emin mbaawi rondaade bone mum. Mbiya Salman yo dimo joom dimaaɗi o, waɗa dimaaɗi mum, ngarana nayi ɗi. Jooni emin nganndina on. Emin nganndina on wonde emin mbaawi rondaade bone amiiru mon e bone ɓurɗo amiiru mon, tawa alaa kaɗanoowo mbo e leydi he. Heddi Mabal nde tefa mo haw jaɓi. O wi jooni ma nayi ma, o wi jooni mami woppu nayi ɗi koota. Nden Mabal e Silaama kaaldi haa kawri e sardi keɓtugol nayi ɗi. Mabal yilti ndimaagu mum, hooti ngam haaltunoyde amiiru ko hawri e sila makko. Nden amiiru e yimɓe mum kaɓtiima haa tampi. Maayɓe keewi, kono nayi keɓaa, kadi yimɓe puɗɗiima yammude e neldugol konuuji ngol, ngam mawɓe mbatti haɗde ɓiɓɓe mumen abbaade nayi ɗi, sibu eɓe nganndi ɓeen tawoyta toon ko maayde woɗeere coy. Banndaɗo Abdullahi ummi e yiɗde danndude amiiru e konuuji mum, o noddi maabo maɓɓe ɓurɗo ɓadaade amiiru. Ɓe ndeeyi nder suudu makko. O woni e naamndikinaade ɗo hare nde yaarata. Mabal wi, "Jooni dey, min puɗɗiima hulde sanne sanne. Sabu yimɓe ɓe puɗɗiima yammude e hare he. Duhannooɓe, duuɗotonooɓe fof njammi, te nayi keɓaa haro." Banndaɗo Abdullahi wi, "Mabal, neɗɗo dañiranno waandu ko so sowru mum saggi, saggitana ɗum. Hannde dey pullo ma tampi mette, gila hare nde fuɗɗi, o renndinaani e yitere hay jamma gooto. Te ko onon ñeeñɓe tan mbaawata dartinde hare nde ko aldaa e ruuɓde ƴiiƴameeje haa ɓurɗo." Mabal wi, "Ina haanno kam min mbaɗa huunde, kono min alaa fof sababu mo mbaawmi yettoraade ɓe, sabu mi nanat ɓe tan, kono mi meeɗaani yiide ɓe. Hannde so mi arii e maɓɓe tan, ɓe mbiyata ko jam fo addi mi." Banndaɗo Abdullahi wi, "Yimɓe ɓe njuumi ko gila nde ɓe puɗɗi ɗaɓɓirde nayi ɗi hare. Min mi haalaniino amiiru gila law yo ummo o yaha o faamondira e maɓɓe ko aldaa e hare. Sabu alaa fof ko mettuɓe so wonaa haala Salman ka." Mabal wi, "Ko ɓooyi fof ma yimɓe ɓe ngartu haa e feere ma nde, sabu feeñiniiɓe wonde hare artirta ɗiɗo nayi." Banndaɗo Abdullahi wi, "Mbiɗa anndi pulloori silaamaka sanne, sabu minen fof mawnude." Mabal wi, "Ndehe aɗa foti anndude no nayi ɗi keɓirte." Banndaɗo Abdullahi moosi seeɗa, wi, "So goonga, mbiɗa anndi ɓe, mbiɗa anndi no nayi ɗi keɓirte. So wonaano hulde ɗemɗe yimɓe, tawanno ko ɗi ngarti. Kono minen rewɓe, emin kula wiware, ko ɗum haɗata min naatde hare worɓe. Min e silaamaka wonɗo min ndewdino ko adii hannde. Te so mi anndi ko kaalanmi ɗo ko na heƴa e reedu ma, ma mi hokke finde. So nde yettiima e silaamaka hannde hannde, nayi ɗi njoftat ɗo." Mabal wi, "Pullam, minen ñeeñɓe won ko heƴata e ɓerɗe amen, heƴata e woyru." Banndaɗo Abdullahi wi, "Ko goonga, ko noon haani waade, sabu ko onon ƴellitto ko woni e ɓerɗe yimɓe. Kono ko addi finde nde, alay sago mi fillono ma gila e fuɗɗoode ganndondiral amen, wota sikkude ko mi janfiiɗo pullo ma, amiiru." Kanko banndaɗo Abdullahi, o fillini Mabal njuuteendu cukaaku maɓɓe, haa ɓe mbatti hakkillaaji. O heɓɓiti, wi, "Aɗa anndi silaamaka yiɗiino resde mi." Mabal wi, "Ko ɗo hannde nanmi ɗum e hunuko ma." Banndaɗo Abdullahi wi, "O yiɗiino resde mi no feewi. Kono nde tawnoo on tuma omo waggiɗi, ɗum waɗi jinnaaɓe makko ngummaaki heen. Tawi kadi min mi yontii naatde hoɗande. E nder ɗum, amiiru ari ɗaɓɓude junngam, o hokka. Tawi on sahaa gilli ne mawni e hakkudam min e Silama, gilli ceniiɗi, wonaa gilli fijirde. Kono so goonga, gila on sahaa faade jooni, min ndonki ñiɓde fooyre gilli huɓɓoore e ɓerɗe amen ɗe. Te mbiɗa felliti ko hannde Silama ɓuri yedde mi. Ko goonga noon, mboɗo yiɗi mo, kono mboɗo seerndi gilli mbowmbaagu e gilli desaaɗo, sabu hannde alaa fof gorko mo nguuranmi so wonaa Amiiru, on mo nguurdumi, ndañjumi suhaaɓe. Mabal wiyi, emin nganndi ɗum, hay so a haalaani. Tawi kanko Banndaɗo Abdullahi ko haalata ko fof, omo yiila feggere e feɗeendu makko. Nden yewtere nde juuti, o ɓoorti feggere nde e feɗeendu makko, o wi nde ɗo feggere ko kanko Sila makko hokkunoo mi nde, ñande o nani Amiiru na jogori resde mi. O wi nda nde ɗo feggere, hay so goɗɗo resiima ne, tinno mbasa yejjitde mi. O ɓoorti nde, o waɗi nde e feɗeendam. Kono so goonga, gila nden faade jooni, mi ronki yejjitde mo. Jooni woto mi junnane haala ka, ko ni hakkunde amen wayi. Jooni nda nde ɗo feggere nawaande haa junngo makko, mbiyaama ko min nelma. Woni finde hakkunde amen ko nde ɗo feggere. So tawi finde nde ne woodi ɗo a tawaaka, yo anndu nayi ɗi o honi ɗi ko nayam, wonaa nayi Amiiru. So omo yeddi ko kaalmi ko, yo ƴeew jalogal nayi baabam. Te yo anndu cuhlanam tampi heege, sabu ɓe nganndaa ñaamde so wonaa kosam e teewu. Kadi ɓe njiɗaa kosam beyi, sabu ɓe nganndaa. Miin e hooram, mi dañaraa hannde nebam hay toɓɓere nebal ko ngujmi e hooram. Te yo anndu miin ko mi debbo, mi wonaa gorko, saka mi abboo mo. So ɗum ɓenni, yo anndu ko mettu mo haw honi nayi ɗi ko, ko miin ɗum ɓuri mettude, sabu ko miin hona, wonaa kanko. Sabu so wonaano ko e suudam, so Salmaan jalkitiiɓe, ko ɗoon e ɗoon ɓe taƴata daande mum. Ɗum ɗo fof e waade noon, mbiɗa ñaagii mo yo woppu nayi ɗi ngarta. Yimɓe na lamba lelɗe, Mabal na yetto. Nden o naati galle Amiiru, o jippi e puccu makko, o tawi Banndaɗo Abdullahi ina jooɗii les caali kañum tan. Amiiru nana nder suudu, wondi e mawɓe arnooɓe to mum, na ngaddi feere no ɓe porata heɓtirde nayi ɗi. E nder ɗum, Amiiru holli ɓe wonde Mabal yehi to Silama hen, yo ɓe muño haw arta, ɓe ngannda ko artiri. Nden Mabal arti haa naati galle Amiiru, o lemi to, o yiyaani hay gooto. O hiñi, o ari, o soppini sara Banndaɗo Abdullahi, o lesɗini daande, o wi, "Pullam, mi yehi, mi yiidi e Silamaka, mi haalani mo haala ma e pille ma hawde ɓe waydi. Ko woni ko o yiɗ ma? Min kawri nayi ɗi na ngarta sabu ma. Ko ɗo tan mbawmi haalande mo hannde. Ko heddi ko haa teelen, mi yettina nelal makko e pille makko, sabu haala ka ne juuti, heƴata ɗo. Jooni kay haaju men feewi. Allah ñippini en jeynge oɗo fitina." O sarɗi tan ko yo Amiiru ar, ɓe kaalda, Amiiru heɓta nayi mum. Jooni kay hay huunde heddaaki, so wonaa mi yiida e Amiiru, mi haalana mo ko ngartirmi to Silama. O ummi, o dari, o ɓamti daande dow, o wi, "Holto Amiiru woni?" Banndaɗo Abdullahi wi, "Omo na e nder suudu he." Mabal naati, salmini, ɓe calmini. Amiiru wi, "Mabal arti, a yiidi e maɓɓe?" Mabal wi, "Mi yehi, mi yiidi e biyeteeɗo Silama." Amiiru wi, "Holko ɓe mbi, duñi ɓe honde nayi ɗi?" Mabal wi, "Ko haalullaaji meereeji tan metti ɓe. Ɓe mbi ko Salman tooñi ɓe galle ma, a jali." Amiiru wi, "Salman tooñi ɓe, mi jali? Holno ngeen tooñannge wayi?" Mabal wi, "Ɓe mbi ɓe ngarno to ma ko ngam teddinde ma e suwaade ma e nder arɓe Masina fof. Maccuɗo ma hoyni ɓe e nder galle ma, aɗa jala." Kanko Silamaka, o wi, Salman wi ɓe, "Hay so on kaalaani, emin nganndi ko jam addi on, sabu on mbaawaa rondaade bone Amiiru, ndimo joom dimaaɗi. Aan Amiiru, ngonɗaa e jalde." Eɓe njogornoo ñallude ɓe kaayi. Jooni noon, o wi eɓe kolla en wonde eɓe mbaawi rondaade bone men no foti fof. Ɗum tan woni hujja maɓɓe, ko ɗi haalullaaji meereeji tan metti ɓe. Amiiru yecciri yimɓe ɓe jooɗi ɓe, o wi, "Ɗum ɗo ko hujja. Salman haali mi jali, woni ko metti ɓe, haɓe koni nayam, haa eɓe mbara heen pittaali poɗɗe ni fof. Ɗum ko hujja." O heɓɓiti, o wi, "Mabal, ɓe puntiima. Ɓe kaalaani ko laaɓi, sabu mi yiyaani ɗo e haala maɓɓe he ko ina fooɗa ɗiɗo kareeli haa e dugol ƴiiƴameeje poɗɗi ni. Sabu konngol Salmaane Jaleɗam, Amiiru naamndii jooni noon holko ɓe ɗaɓɓi e sarɗi goppitgol nayi ɗi. Maabal wi o ɗaɓɓi tan ko ngara kaaldon, ɓe kolla en eɓe mbaawi rondaade bone men.